arbe ça veut dire donc kare ko ngoni to gouvernement o yobe ndaru dido be jonna men bete préavis be amen way 2 mois 3 mois mais no be ardi do mi wari do ni aray no be satti ça veut dire donc kare ko ngoni to gouvernement o yobe ndaru dido be jonna men bete préavis be amen way 2 mois 3 mois mais no be ardi do mi wari do ni aray no be satti mais ayen fo ko nginembe goto watara de godo me wona contre Doumbouya me wona contre Doumbouya on nani o frère men do no wulla fewno ka fewndi den do ko hatta mi rondo juude anne mi fesa ma mi hulla o parce que dum koy fo frère tawa sina dum mi waday no fewno ka fewndi den do non en yaale ay nokko goy en buusali goy gila be wala investir mabbe o nebali goy ko be do kadi sifa dum do yalti inni way mamadi woni solution guinéen ayino on ala famu de géopolitique CNRD on be c'est-à-dire be ala holude on tanaji mabbe din kambe ko be on holude ko laba ko tum ko be miji ko tum c'est-à-dire ko penale mabbe din tum be on holude be ala holude tampere mabbe ne be ala holude piji programme ji boneji habbidi bedi be ala andude en fait be jogiti tum ko be jogiti be sikkude kambe jama ko fetube fewno ne mi yaltano mi wola minna woto yaltu suteno Mamadi Doumbouya wata jama o welsindo be nanali fewno ka fewndi den do ni fewno ka fewndo do hay suteno be no hulide itisi ke be ala be mo sutende ene jama si tay on wola nama tuva mais inna on Mamadi Doumbouya e yadi be mabbe fop be do ko duwa be sakkedi ni habe heja sangaro fino tir ledi medene on sikko ko menen wonno wadde hari hande do jon o yi ko be on ko baytum on votanali mo baytum c'est-à-dire ko be fala ko karambe on hebirde juude modo ko hino ko be on yobirde don be libana boutikaaje modon be piyam be nangana on kadi jam wala nyalla kada sikata ko Conakry wonne asikata ko Conakry wonne jamala gene honto jama woni ko honto nokko baabe be honto jangu be lendi woni fok no fanki goto ala wajade goto ala andintinde goto ala hadude goto ala andinde bibbe mudmen ko duwa ko wadde sayde hida affaire lamu ifi lamu fi magu boni wo o yawgol karamoko wadgol sadakaji dabbugol duwaji ko dum tum nyande hidon dum no sukki lamu ande fi magu boni lebi ko senede laafi denga senede lahi senede duppi be ari be yani be lapidane ninka ko ciuri be laafi denga fewno ne me wolantam souvent on yali de balle do ko moko babe mado e sonnabe be fuuta mado be hotgine immodo kambe be na wi candidature Mamadi Doumbouya c'est-à-dire ko kambe fala alternative fon goto ala sina Mamadi est-ce que Mamadi yalti yona gonga Mori Konde wi kankan candidat du CNRD Ibrahima Sori Konde général Ibrahima Khalil Konde pardon administration et matériel be wi kankan yobe wakilo tout possible no be soutenir Mamadi Doumbouya yobe wata be accude mo mabbe on o sonnaje fewno do immoto no yawoda o plan mabbe hotgine o ara hari on say on ala menanande fewno ko be memmini do fewno be o constitution tayi sur mesure ndo be fukkinti no référendum mi bakkino mini wattana hila de jamala gene so wattana li senere nabude nokkure de nganda senere no fukkinti no nokkure ko tata so wattana hila hokko to piège mo ya o mo jawata est ce qu'on nanano lanu ko do bi ari be wadi o référendum communauté internationale uditan be une petite porte be continue toujours confisque gol pouvoir hande ko fewndire no konto fewnda be ari be wadi o masque o sélection do o sélection fait be validi Mamadi Doumbouya comme un homme comme c'est-à-dire comme le choix du peuple alors que Mamadi wona au choix du peuple hande jama fala kam hande il n'est ni légal ni légitime et kadi leydi ni souvent du utintandi yarata yeso kadi tanke lagine be jabali pour lo araka lamu leydi ndi putatandi yarata yeso wonkiji jama be maybe janvier février 2007 e himbe maybe ben ka stade zero kore e himbe maybe ben ka stade himbe maybe wonkiji be mawbe mum fewte mudu fewti alla toribe be inni be yarlaki be yafak yo alla yibuto be kambe wadu be dundo be nisana be jangale Dadis Camara be jangale Sekou be jangale hediti be fu hande ka fewndi den do be innata be anda ko feddi ko Mamadi ko dum mi wola souvent Mamadi pour te mettre un terme définitif, reste en date. Reste en date, Mamadi Doumbouya. Tu risques au groupe, le risque est brutal pour toi, Mamadi Doumbouya. Haray watane ila moja jamala gene. Fewno ka fewno ndo, ide tourna hulbini do. Si innama ye imbo darot ndari tude, ande na kambungu seko to maleka jini jipo walton. Ko ene wala ta hore mede. Ko ene wala ta hore mede. Sayinde hida bito gorko wulli, gon yalti, ngadi. Parce que haray wala feru. Si mede wawno wadde dum mi wadano.
si tawno harano ɗum nayi fof fere tawa mi waɗayno kono toujours ɓay tum mede andi mamadi ko fima ko gasi wallahi ndare fawoɓe jungo maɓɓe ngo yoro o qouran huɗo sikka ɓe sikka ko livre ni oɗo o respectali parole makko 5 septembre 2021 kono o respectanta en ɗo bonki joɗi ɗin e mamadi dunguya ko allah wallano tuwande watta goto suteno mamadi watta goto duwano cnrd watta goto jokku kala maɓɓe bandi o wattane hila moƴƴa jamala guene wattane hila moƴƴa cnrd no naɓude on ɗo e nokku mo anda mi sikka hoy ko wono yoɓitire ɗo wono ha e yaaligoy hay ɓe waɗali taw 3 ma guila investiture maɓɓe waɗi goy hay ɓe waɗali ennango hay yita hande yaali alors que ɓe fokkintini on ɗo direction duuɓi jeɗɗi iɓe fokkintini on ɗo duuɓi jeɗɗi hay on yahala hay waɗali 3 mois taw gila ɓe waɗi investiture maɓɓe o yino ɓe fuɗɗi kesonjude jama en fokkitali taw alors que no hay petit pas en waɗali ko se yeyno jon 2 ans 3 ans 4 ans innetene goɗɗo mais ha joni en fokkitali taw hay jon c'est à dire bateau on bousal taw iɗon dari ɗo iɗon hullude so ukkike noon joni on yawya hande kadi ko tawta on yeeyi ɓe yeeti kon ko ɗum ɗo waɗa ton ko ɗum ɗo sinario ɓe okkande ton kono wawi ton waɗande ɓen sonnaɓe yaltuɓe ɗo wowli ko haala ka ɓe wowli ka réseau sociaux ji ɗo e ɓe worɓe ɗo e o suka hullude ɗo inni mamadi ɓe sikkirani e ɓe wonɓe yaltu ɓe inni kamɓe ɓe wawiwa gertogal ko si ɓe yalti si ɓe heɓa ko ñama donc ɓe votanno mamadi ɓe dankinomo ɓe waɗi non ɗono hande ɓe wonani ɓe regret mais wolanano ɗum fewde on say est ce que on nanano ɓen alors que noon mi tolike allah yamirɗo en si tawi en sattirama en fewti e makko toron kala koko ɓe fokkintinani jama o kala fokkintinɗo jamfagol leydi ɓe yahduɓe ɓe ɗo kala miijiɗo soutenugol mamadi dumbuya kala fokkintinɗo jamfagol yimɓe mayɓe ɓen bambe to ka stade 0 kore ka stade 28 septembre yimɓe mayɓe ɓen e hewre toño janvier février 2007 yo allah yoɓir ɓeɗo o régime ardiɓe ɗo duwanoɓe ittande laggene ande duwanoɓe wallitade jama lagge no yo allah yoɓitirɓe ko jungo maɓɓe nano mi torike malla ɓe yimɓe ɗo ɓe yimɓe fulɓe ɓe maninkaɓe ɓe yimɓe dugulaɓe wonɓe confisque pouvoir wonɓe sokkude yimɓe e hoore toñe mi torike malla yo allah yoɓitirɓe ko jungo maɓɓe ñaamo nano donc watta en welsido de watta en welsido immoɗin en fof meɗen wallahi mamadi ɗi settanjiɗo so waɗi de mani mi ɓortira pantalon encore mi wolani no encore une fois si tawi ko sikkuɗon mayin pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya reste en date ça je vous le dis ici clairement